Bismillah. ko yettude Allah en ala ɗum wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah, alhamdulillahi rabbil alamin Allah, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Ngarnomi hen ko salminde ɗiyam ceernam ceerno Yaya Ly mino e ba makko gonduno mino e ba makko gonduno yaadude Dakar. Allah waɗi hande noon mbimi ara mi salminamo mi juuromo mi jokka enɗam ko noon kewnomi waɗirde ba makko so arti somin garti Dakar ko noon kewnomi waɗirde hikka noon mi dañano yaade eyyi garimi noon salmindemo e juurademo wimi somi yeehi mbimi ala hikka mi yahani woy ala a yeehi mbimi aha ko gonga mi yeehi. Joni noon o wi woda ko kalmi minen noon min mbawa haalde nde wonno mo heewani binde wawa haalde eyyi ko gonduno tan e ceernaɓe muɗum ene yiɗi Allah ene ala ɗum e Cheikh Ahmad Tidiane ene yiɗi ceernaɓe muɗum ene yiɗi moƴƴuɓe. Eyyi joni noon mi ari o wi alay saago woda ko kalmi yettude Allah noon adduno haala ka mbimi Dakar cincaɗo joni o duuɓi muɗum no poti mo gonɗen joni o jahaɗo oɗo o wiye sabu ha mi adda ɗum ɗo kaala hen mbimi min jeehi Dakar ene wona duuɓi 60 e duuɓi jeegom par ce que oɗo Dakar tan ko duuɓi 60 e ko 65 oɗo Dakar mo gonɗen joni min ummino ko Dakaji goɗɗi 3 ene mbaɗa ɗin Dakaji Dakar cakkitiɗo o ha egga arta e oɗo Dakar joni ko hitande Bun Salum naati leydi ndi ari Mauritanie naaɓe jeetato kawre e legal to Dakar to ni woni ñande hen subaka amin jooɗi amin birda e kawisaji Allah jiyaɗo Allah o ko Allah hokki ɗum e ɓure min birdi min gayni wowno so wirdama gasi o haala min birdi wajifa min gayni duwa gasi yimɓe ketti yimɓe ɓe ndeeƴi ha hunde ƴuusi tan o wi Fatiha e salatul Fatiha waɗa Fatiha e salatul Fatiha duwa o wi wonde
hande koni Allah golliri eno dawniri en fof wiide mo noon o dowi o gayni tan oto o biso minte biso ari gaari waaji goto wonno nden waɗi wuti leppi e tuubi leppi tan ummi toon ari tiinde ceerno yimɓe ɓe mun fof futtini gisi jooɗi mon fof hakkude en ndaara tan haw yetti on saa mboɗo wonde Mbayil Basum Wulde Hasi Bokum Moussa Sokome Mamadou Touré Sambanel Bokum minen ɓe on saa taw ko toon min ngoni tawno o yetti on salmini ceerno o wi ceerno assalamu aleykum o wi maaleykum salam ceerno wi maaleykum salam o wi adduno min de ko hol oto ummino Mauritanie waɗi accident yimɓe ɓe fof kawreleje min gaddiɓe noon e ɓen ɗo o wi hoto ɓe ngoni o wi oto nena gaari tan o wi jettoɗo godini Allah ko ni hande Allah dawniri en ñanden ko aljuma Allah waɗi yimɓe ɓe o wi joni noon ko kikiɗe ɓen moftoto tisubar Allah waɗi yimɓe ɓe ummi Bun Salum arori Bun Salum juuliɓe ñande hen eyi Bun Salum en ummi Fas on juuliɓe ñande hen eyi o amma Daka kam en heewi tarikaji Daka en heewi tarikaji ko goto fof e tarika muɗum eyi façon hen fof ene haale eyi mi meeɗi nande ceerno Moussa Bidiankoto mo haala o wi so neɗɗo en yiɗi andude Daka kay yo arɗo amen ɗo mi haalan ɗum ceerno Moussa Bidiankoto eyi nde wonno on koye fuɗɗiɓe Daka jeeya to Bidiankoto on eyi o habri min o wi min ɓe ngari ɓe ummima Bidiankoto maɓe gon temedere neɗɗo walla ko mankata ɗum heewani o wi ñande hen ko Gulumbu ɗon ɓe mbaali ɓe donki ɓennude Gulumbu ko jamma ɓe ngari ɓe mbawa ɓe dañani no ɓe tacciri e ɗemgal makko de kanko haalani min amin jooɗi gallam ñande hen ɗon min goni ha 2 heures jammane haale omo haala ni woni o haali o wi wonde ɓe jeehi e on saha taw Daka suwa taw ken fuɗɗo tan ni woni o ari o wi ɓe ngari ɓe payi ladde ɓe ngoni toon balɗe 3 ha ceerno ari tawi ɓe toon kanko ceerno Moussa Bidiankoto o wi ɗum noon haala muɗum ene juuti kanko ceerno Moussa Bidiankoto o rewi hen o haali ko heewi mi wawata reftude hen o amma noon minen kam Daka komin ngari ko Daka mo gonɗen ñalawma hande o ko minen cincimo min ngari ɗon ko 2 heures jamma min ngari min gasi ɓulli ɗo Daka amen ɗo on saha cangol ngol hay goto wawa rewde ɗon nde yimɓe ɓe ngari noon weendu wonnon ɗon du nden woni hakkadini ñande hen weeti ceerno Maysour wone nder weendu he yimɓe fof ko hen ñalli ha ñande hen taw ɓe mbi ko noro ɓe mbi ko ɗum taw ko ngadata mawba wonno ɗon bannanga ñande hen ɗum noon ko kalami ko hol tawaɓe ɗum hol tawaɓe e ko kalami ɗo ko
hakkunde Daka Kaolack naaɓe Daka oɗo juulirde ɗo juma o ko caangol ko ndiyam wonno ɗon hay goto wa rew ɗon ko leɗɗe paleteno hen ɓenna ko kalami ko hewɓe enen gandi ko ɗon ndewata ɗo Daka Kanel ɗo caangol ngol ni woni Allah waɗi Daka o joni mo foti wonde duuɓi 65 ko Sinthiou ɗum duuɓi 65 walla duuɓi 60 e ko fawi ay ndemin nde Daka o Sinthiou premier ɗon deuxiéme nden woni Ceerno Abdoul Qadir Ly to Cilon ari Daka o on saa windete holno yimɓe poti on saa ko Abdoul Aziz en Muudo Ñaan en Idi Ñaan en minen en winde e on saa rinde nde waɗe total ñande hen Ceerno nde juula subaka gasi Ceerno Abdoul Qadir jangi ko janganno yimɓe woɗɓe jangi ko no jangiranno ni kanko Ceerno Abdoul Qadir o jangi ɓerɗe julɓe fof goto fof welti Ceerno kañum horum no weltori ni ko Allah tan andi kanko Ceerno Abdoul Qadir Cilon ko kalami ko fof ko mbottawa on sa kanko Ceerno Abdoul Qadir a suusan dardema e yodde e wojjude e welde darde ni woni tan Ceerno namdi no foti yimɓe ɓe mbi joni en timmi 12,000 Ceerno wi alhamdulillah o heɓɓiti o wi polgu ari mboɗo jooɗi ko kalami ko mboɗo jooɗi omo jooɗi o wi polgu ari o wi 12,000 kay en timmi kono o wi enen 12,000 sen kooti en jehi mone men fof kam sene ara hayso neɗɗo goto ma liggo ɗum arday neɗɗo goto so arde neɗɗo goto wona 24,000 oyi alhamdulillah kono timmi eyyi kono timmi ni woni o jokki walla haaluji o jokki ɗi mi wawata rewde hen o holli yimɓe ɓe noon addi en tan ko Daka addi en tan ko Allah e nelaɗum e Cheikhna Ahmad Tijani addi en e seernaɓe meɗen gaddi en ɗo kamɓe mbaɗi en ɗo en gandano ɗo ko Allah e nelaɗum tan andi ɗo addi en ɗo waɗi en ɗo ɗum noon en dañi ɗo ene rewe Allah garɗo fof noon garɗo fof yo tinno salatul fatiha o yo waɗ ɗum 12,000 sa wawa mbaɗa 7,000 walla 7,000 walla 6,000 on sa o wi sa wawane 5,000 kam yo timmu kono o tinni kam 12,000 on sa yimɓe ɓe mbaɗat koye dingare jama hen wayanno joni nden so julɗo ñamɗo hirti fof fayi to jama to jeyata ko yimɓe mon fof jogui kurus muɗum wiyama timmino 12,000 ko wayno Amadou Samen Khalidou Basu men Wuldu Hasi Boku men Moussa Soko men wiya wonde mami timmina jono wi ko sa juuli salatu a gayni tan kumis ɗum noon kanko Ceerno Siraji Dine haydara
diina o so wana ko ɓeydi ala ko usti ganduɗo mo fof e jiiɗo mo fof ene andi kanko ko Allah hokkimo o yeɓɓi koye felo ko Allah yamirno e felo nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e felo Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e felo sunna e sharia ko ɗum woni ko yaɓɓi o walli tagore nde goto fof o wiya ɗum jangine ɓeɓɓe mon Qur'anul Karim jangine ɓeɓɓe mon Qur'an kanko o wiyani woto neɗɗo jangin école moƴƴa ala kanko e ɓuri andude fof ene woodi hen gona e wiide ceerno wiyana haydara de ceerno jingani ko l'islamu jingani ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jingani ko Cheikhna Ahmad Tidiane jingani ko tagore nde julɓe ɓe yoɓe kucce e Qur'anul Karim yoɓe kucce e Qur'anul Karim ko ɗum woni battane ko ɗum woni fof kanko ko ɗum woni ko wi omo andi kay école en jange kono kay omo andi ko école ko hefere ɓe jeeyi enen kadi ɗen gandi heddoto noon ko hakkille ko dañano gurdura kono wona goɗɗum kanko o haalani ɗum haydara o wi tan ko jangine ɓiɓɓe mum daña ɓiɓɓe tato walla nayo walla joyo a jangani mbiya a jangani ha mi warima a jangani kamɓe fof ƴeftaɓe totta ko wona Qur'an o wi sa dañi so ɗiɗo so tato wakkilo ittu hen gotel walla ittu hen ɗiɗon totta Qur'an kanko de ko ni wi Allah kam anda an ko nimsuɗa ko gonga sabu ɗum a ƴefti ɓiɓɓe ma annani Qur'an kono a ƴefti fof annani e goɗɗum a woppi Qur'an o ko ɗum de woni ko dugata goɗɗum o dugani kalɗo ko wona ɗum fof ken haala ka weli ɗum kanko o wiyani hay goto nangam walla nangam daka one o wiyani hay goto yo remanmo niya omo hokka ɗum noon kanko haala makko a jubbat hen kono wiide aɗa gayna haala makko kanko siraɗi diine Mouhamadou bin Saïd ala hay goto wawa mbawɗa kay ko haalde eyyi o amma korso makko noon e tagore nde e korso makko e Cheikh Oumar Foutiyou radiyallahu ta'ala anhu ɗum so wona Allah e nelaɗum e Cheikh Tidiane ko kanko tan andi ɗum korso makko e Cheikh Oumar neɗɗo noon ene haala ko anda ɗum tagi neɗɗo yo haal tan ko andi yo haal tan ko andi minen min ummimi ɗo mi amin jaa ziyare ceerno Seydou Nour premiére muɗum ziyare muɗum min ngari on sako cuppeje no wete min ngari min tawimo galle baylam min ngabbi min calminimo min mbi ceerno min ngari salminde e jorade e yaade to ziyare ceerno Seydou Nour Tall ko toon min payi joni omo lelino o sellani on saha omo ummi Fass o hafti o jooɗi o tuggi o wi eske o wi no mbaɗɗon ni kamɓe fof ko noon dental ngal fof ariɗo ɓe ummima Tamba ɓe ummima Kolda ɓe ummima Vélingara ɓe ummima Fouta goto fof rewi ɗo waynima o wi haame wari kam hande mi tiiɗani mi sellani on ji ɓandu so mboɗo selluno mi ummo mi dado mi yaha mi liggono Cheikh Oumar o wi ngandon kadi ne neɗɗo fof yo andu ko dañƴen e Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ko Cheikh Oumar ko kalmi ko mami haltoy ɗum ñalawma janngo
o wi ngandon hu cuppeje jeenayi otoji jeenayi ummi ɗo yehi ziar ceerno Seydou Nour premier muɗum ñorankoɓe suppere woni cuppeje sappo e on jamanu on saa cuppeje en kumsi yaltude ɗum noon seɗen mbawi tan enen almuɓe ɓe mono wawi fottinno rewa Allah ɗum woni ko ceerno wi jokka enɗam ɗum woni ko ceerno wi tinnoɗa e sunna he ɗum woni ko ceerno wi tunnoɗa e sunna tinnoɗa e farilaji ma tinnoɗa e sariya ma jiɗa Allah ina la ɗum jiɗa Cheikh Tidiane jiɗa julɓe noon o wi jiɗa julɓe eyyi noon o wi yallah suranmo anji julɓe ɗum woni ko haalata e bandaj toujours eɗen keɗo kanko kay ko haalata koko so aɓe mbiya pular yo windu ɓe jii ko ɓe bindi kamɓe windoɓe pular ɓe yoɓe ƴeewa bandaji makko ɗi fof ko pular tuggude ko komisi haalde hawrute jomakko o haalata konngol gongol so wona pular yantata hen hay arab ko saha o haalata ni eɗen gandi kam arab ala ɓurɗo wawde an kono fof ko pular o haalata nantine e pular ɗum noon windoɓe deftere pular ɓe kay yoɓe bitti kayita ko haalata e pular ko so ɓe bitti ɓe jii maɓe gandu ko ɓe binda enen hen so mbi pular ɗemgal pular yoɓe ƴeew ɗum nen hen ko haalata ko fof ko pular ha Allah notimo ko pular o haalata ɗum noon ɗum hono ziare hikko Daka o feewi jetten Allah ina la ɗum jetten Allah ina la ɗum aha o feewi o weli o deeƴi o regli laamu ngu reeni yimɓe sen kaal yo kaal gonga laamu ngu reeni no moƴƴi jeɓɗo télé fof ene andi président o reeni ene andi premier ministre o reeni ko reeni ko kamɓene yalla yoɓɓe moƴƴere kanko président yalla yoɓɓe moƴƴere kanko premier ministre yalla yoɓɓe moƴƴere julɓe ɓe fof yoɓe gandu Daka fof ene weltiniɓe kamɓe gornamo ala ko manki duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi jeetati min mbaɗa yaha radio panani lumiére ene woodi ɗum ko hikka tan yahano ha ɓoya tan radio pana ko kalami ko yimɓe fof ne gandi kono radio o sa fandima Madina aɗa nana parloro ene haala sa yettima ene leeri téléphone aji mo telfinoɗa fof a heɓat jetten Allah jetten président jetten premier ministre yo Allah ɓeydanɓe min beltima no feewi no feewi no feewi no feewi e Daka he e golle maɓɓe e Daka he ceerno kadi weltima ceerno noon Tidiane ko so weltima yimɓeɓe yo gandu malama ceerno Tidiane hay goto o toñata hay goto o ustata hay goto o wiyata ɗum tagi kanko rentademo ene moƴƴi teddindemo ene moƴƴi ɗum noon onon gornamo haade on teddinimo yo Allah teddinon minen almuɓe aɗa sago min kaala wonde onon gornama o on teddini tagore nde on balli tagore nde on balli julɓe ɓe jeehe jaam Daka garte e jaam Daka ala fof tampinaɗo premier ministre min beltima yo Allah yoɓe moƴƴere président de la république
séeréer bu baax bi séeréer moƴƴo mi tugaloo fof weltima min beltima ɗum noon jetten Allah ceerno holko menno wiide e premier on sah ko Senghor laami o nilno ko Abdou Diouf ko premier ministre ari tawi min ɗo Daka ɗo o wi ceerno wi ma waɗane téléphone ha ɗo taw ɗo welma e aduna he fof aɗa haalda e muɗum ma waɗ godoron ara ha ɗo taw a tampata haw gayni ɓe cikki ma ceerno welto wayi haala goɗɗum ɗaminiɗo e Allah haalata tan ko haala Allah kanko ceerno Mouhamed Chérif ko Allah tan o ɗamini o ɗaminaka pour haalde ha welamo addantamo o haalanma ha wela o haalanma ala koko weli ko tan koko weli Allah ko tan ko ɓiito wi ko gonga kalɗa ko mi nani woyi kono noon min ceernam ceerno Ahmad Bar radiallahu taala anhu wino mami jooɗo Madina mi haalda e aduna o fof wino mami jooɗo Madina godoron ara ha tawami ɗo jooɗimi ɗo ɗum woni ko jaabi o wi so haali ɗum noon o yanta hen mi weltima ñanden amin jooɗi ɗum noon siraɗi diine hay gooto wawa haalde haala makko Mauritanie nde o taccata omo yaha o waɗi ko otoji o waɗi fof sukare warga fof taccugol makko omo yaha Mauritanie wuro o ari fof nokku o ari fof ko aynaɓe ko yahoɓe o yetto o jippino ɗon o haalda e joomen o wiya jangine ɓiɓɓe mon alquran ƴeewe hayso wuro cincon gonon hen so on jeehi gartuyon taw ɓiɓɓe moɗon kam ene jogii ɗum woni wona tan rewde e nayi tan ɗum ko kanko tan haali on masal on misal o wi wonde gadde jangine ɓiɓɓe mon oto ndewe nayi tan oɗon jaha tan ala mbaɗe nokku ngandon ko ɗo kam gona ton nde wona nayi mon so jeehi kadi garton ɗon ayi noon o golliri Mauritanie e ko takke Mauritanie e Sénégal fof ko ɗum o golliri noon o golliri on wonde oto makko sukara makko fof makko omo yaha omo waɗa ɗo tawi hen galle miskin fof o jooɗo o jippo ɗum o waɗa ko waɗanno ɗum noon jetten Allah e nala ɗum jetten Cheikh Ahmad Tidiane jetten seernaɓe ɓe jetten jinnaɓe meɗen enen kadi hawruɓe ɗum ɗo ɓe holko kawruɗen minen de holko min kawri Daka minen samin jahano on sako a sortiji ɗiɗi min ƴeftata ɓaleji min ɓorno tubaji amen nane holmo keɗimen haali audio e nder téléphone aji he o haali gonga minen somin gartino comci amen min guppat ɗum so wuppama min mbiyata ko yo rufe nder galleji he e galle he oto rufe ni tan weddeni ala yo sere wise e nder galleji he ko noon min mbaɗatno lootoɗa hen kadi ko noon min mbaɗa o haali e audio o kalɗo o haali koko laaɓi on ko jaati ke ceerno ene jeeya Linguére ko toon ɗon woni on haali hanki o haali koko laaɓi wonde Daka ko jam tan Daka barke o ko arde aɗa juula arde aɗa janga salatul fatiha arde aɗa duwo arde aɗa lelo e leydi he arde ka commandant ka colonel ka lieutenant ka fof ala ɗo enen fof ken gotum mbaɗen kono bamuli ubbaɗo toon fof hakkino gasi fote goɗɗo ni o wi hanki o haali haala moƴƴe te o haali ko gonga
daka ala Bokar Wan général Wan hada makko wonde général e ko woni général ko so ari kanko ko leydi tan ɓiɓɓe makko ha hande nan ɗon anani Bokar Wan Kanel on gila ene yaray première classe ene yaha Daka ha wonde Abdou Diouf ha noma gouverneur général ha noma général ken yaha Daka meeɗan luppude Daka so ari kañum yimɓeɓe gondata leldoto mbaddata fof on sa ko lieutenant ko colonel ko gouverneur ko général kon ay fof o jippi alhaali makko fof kanko Bokar Wan yalla yomma moƴƴere fanini ala ko gollan toon kanko Bokar Wan hewɓe ganduɗa kanko Bokar Wan fadi ala ko gollan toon kanko asi toon ɓulli mahi toon fof seeɗanaɓe koye ɗen kuɓeji goni ha are ñalawma hande o minen yomin jeehi fadi ko hen min goni ceerno ko hen jippina ɗum noon enen jetten Allah tan woto neɗɗo tooñ hay goto noon woto tooñ ceerno hay goto ceernaɓe ɓe fof yiɗ ɗum teddina ɗumen kormina ɗumen eyyi kono daraɗo ɗo tan ene luuka ene wiya nangam min dey ɗum kam mi yadani e joomum holɗum wiide min ko ceerno ɓuuri aduna o fof ala min de mi yadani ngol konngol inchallah mi janggani kono mi yadani ngol konngol mboɗo wawi yidde ceernam noon mboɗo wawi yidde kadi nenam e babam ala ɓuran ɗum ɗum kono min kay neɗɗo fof kay holko andi kono dara tan wiya hono oɗo ko kañum wawi ala o siraɗe diine holko Allah hokkimo Cheikh Oumar kay sene wiya ɓuri ko on haade on wiya ko ya waroyo yimɓe mayɗo fof naati aljanna ya ko Allah ko yamiroɗo Allah sene wiya no ɓuri kay ko on kono ala heddiɓe dañɓe ɗum walla hol dañɓe ɗum ko Cheikh Oumar dañi ko ala ɗum noon yid ceerno ma teddina ɗum kormina ɗum woto wat datay goɗɗo mo moƴƴani o amma kay oɗo ceerno Mouhamed Chahid haala makko gasata ko jogi ko fof ko kanŋe ceernaɓe makko ɓe fof ko kanŋe ɓurɗo forde e kanŋeji ceernaɓe makko ɓe fof ceernaɓe makko ɓe fof eyyi ayi hakkude makko ceerno Amadou Alpha Bocar Boyne Allah waɗi kadi ɓe ndendito e ceerno to Sir Mouhamadoul Moukhtar Allah waɗi hakkunde maɓɓe hakkunde ceerno Boynaji e siraɗi diine ala ɗon kam ko duwoɗen tan tagore nde e ɓesgu o e ruttade e ɓesgu he yo Allah ɓeydana ɓe ɓeydana julɓe fof hokka ɓe kawral ɓeydana ɓe kawral kadi eyyi o amma min kam mi weltima tan ko kalami ɗo kon ko mbaɗo haala tan aha ceerno neɗɗo ha haalde haalu joni noon mi gayna haala ka mi gaynata mi fofto tan nde Bun Salum juuli maynoɓe Mauritanie ɓe aljuma 5 heures juuloya Medina Daka nden 5 heures juuloyama Daka ha gasi ceerno jooɗi kanko Bun Salum o jooɗi ñande hen jettoɗo goɗni aɓo ñande hen on sa ceerno Murtada ko suka ene jogui wutinde rombal omo wonde Mauritanie naaɓe ene catimo ene kewi no fewi on saamo ko cukalel omo famɗi o ari o jooɗi kamɓe fof ɓe jooɗi ceerno wone haalde ene haala ene waajo yimɓeɓe ene haala ene waajo yimɓeɓe ene haala ene waajo yimɓeɓe ene haala ene waajo yimɓeɓe
om haalato Allah e nelaɗum om haalato cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anu om haalato sernaɓe makko e sernaɓe muɗum om haali haw waɗɗi o huccete Bun Salum mo wi Bun Salum yo wat ko haali seedal o wi Bun Salum yo wat ko haali Bun Salum wimo ceerno o winam o wi min hunde fof ko ponmi haalde mboɗo wiya sa yettaki ɗon mi haala hunde fof ko ponmi haalde mi haali a haali ɗum tagi haydara ceerno mi fawata e ko kalɗa ko haala ma ka woni haalam ko kalami ko mboɗo mucciri funnaaki ko kalami ɗo ko tan ceerno deƴƴi ha hunde juuti ceerno siraɗi diine o wi wonde alhamdulillahi rabbil alamin o wi alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah o wi mboɗo wawi wonde mi ƴefta junggam ñaama ngo mi wonda mi faway e kaamilu taw ko almudu gonɗinɗo almudu cheikhna Ahmad Tidiane taw ko gonɗinɗo mi fawa junggam ngo e kaamilu junggam ñaama ngo o wi konngol maɓɓe natta jeygol konngol maɓɓe ko jillodiri natta jeygol o wi sen dañi noon konguɗe men ene jillodira e konguɗe maɓɓe enen kay en jetti Allah ɗon o wi ɓame on dañi noon ko laabi ɗiɗo haali ñande hen o haali ɗum o wi on malama e ɗemgal makko lamgol e molleli ko kalami ɗo ko o wi on naati aljanna o wi on naati aljanna on malama ko jiɗɗon fof tan yimɓeɓe luuki ndeysan ko kalami ko mboɗi hucciti funnaaki ko 5 heures wonno kikiiɗi yimɓe luuki tan ceerno hamme ajjano wono wi ceerno min dilli alay sago min dilla ceerno hamme aj wi alay sago ceerno min dilla ni woni tan ceerno Maysour wi gartire e hakkillaji mon ni woni ceerno wi aha mi haali ko kalmi ko mi haali ko kalmi ko mi haali ko kalmi ko mi haali aha sa noddama noon e moƴƴere a weltinama e moƴƴere ndentoɗa noon o wi ndentoɗa noon o wi a noddama e moƴƴere a weltinama e moƴƴere rento ɗum woni ko fawi hen o molleli ko kalami ko sabu ɗum sernaɓe kay saɗa haala konngol yaato koko ɓe kaali eyyi taw ko hen ɗum jumpata aɗa haala heddo noon ko jumɗa hen cetta fof aɓe gandi kam a jumpi hen ɗum tagi koye on hadara mboɗo jumpa no wiruno e ko haalno ñande hen ha mi wari kam bandaji ɗi ko bandaji mawɗi gonno mboɗi mi jogui kono mi yeehi ɗo ha Fas hay Makka ni jami yurnima fof mi France mi neldi bandaji ɗi wasam waɗa daña mañsokoye ɗi e ala ko bandaji mawɗi ñande hen ko ni o weltinir dental ngal ɗon Bun Salum ene jooɗi hitande Bun Salum naati leydi ndi ɗum noon ko yettude Allah eyyi ko yettude joni ceerno Yaya ɓiyamo ceernam ko ɗum tan a wi yomi haal ko kalmi ko noon a subtor hen tan ko rewi Allah ko moƴƴi e golla kono almudo mo janngani ala bindi ko yidde Allah e nelaɗo ɓe cheikhna Ahmad Tidiane e yidde ceerno muɗum e yidde sernaɓe muɗum ceerno Amadou Alpha Bocar Boyinayi radiallahu taala anhu ceerno Alpha Ibrahim radiallahu taala anhu
ceerno Alhaji Abdourahmane, ceerno Hamidou Ndendor, ceerno Ousmane Talla, ceerno Aliou Ngejulon Yarbal, ceerno Aliou Ngejulon Ɓokyeero, ceerno Modi en Nayo, ceerno Yarbal. Eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala e barke ɓeeɗo seernaɓe, e barke o ceerno Ahmadou Baro, e hakkunde makko e siraaɗi diine, e barke o ceerno Sidi Hajji Ali, hakkunde makko e siraaɗi diine Mouhamadou Boun Saïd. eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah waɗen almu Cheikhna Ahmad Tidiane, ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala e gollel o wiya yo gollu o golli on tarik mon fof nani ɗum, mon fof ne andi tawde makko koldaɓe kaldi koɓe kaldanno. O wi ceerno yo ɓennu, ceerno ɓenni, on tawi ɗum toon ɓe jindiri taw ene yinno yiidamo. andi kay oɗo ceerno ko neɗɗo kawniɗo, ko neɗɗo kawniɗo. mi yehi Mali pottume ceernaji goto ko kawniɗo, ba makko kadi koye jeyaɗo Allah moƴƴuɓe. o wimi an mata ka Médine Gounass naji, mbima ha i ko ɗum de gonni. o wi min mi yi tan guila jeyimami woɗ fami ka Médine Gounass naji. mi soynima aɗa ara garɗa naɗɗa juma o jaltuɗa, mbima ha ko gonga. o wi mi haalanma gueɗel, mbimi bisimilla. o wi ay o ceerno Mouhamed Saïd, mbima. o wi aduna o fof andam, hay goto andam seeda Allah. o wi caggal Allah e nela ɗum e ceerno makko Cheikhna Ahmad Tidiane hay goto andam. o wi kanko heewɓe ene pergiso e makko. holɗum kanko a nanta omo yenna jiyaɗo Allah, a nanta mo usta ceernaji, a nanta mo haala ceernaji. kanko ko Allah, nelaɗo Allah Cheikh Tidiane, sunna e sariya, jangine ɓe mon Qur'ana, ndeme. kanko ɗum woni ko haalata. o wi o ustata hay goto. ɗum tagi kanko neɗɗo fof mo renaki mum hadara muɗum ene jippo. mimi ha o wi a neɗɗo fof mo renaki mum hadara mum ene jippo, sabu ɗum o toñata, te kanko ko denaɗo. o wi min noon babam ko ceerno, ko kalifa, mboɗo nani ko haalata ko, par ce que haalni kam sécurité kewi. ɗum tagi nde coyni mami nde mboɗo horsinma. on ko ni min gandodiri Bamako. eyyi ɗum noon duwoɗen tan e barke noddunan ndu ko haala ko yo Allah jaabo. ɓiɗɗo mo garmi salminde ko ceernam, ceerno Yaya Ly, kankone mboɗo duwanomo. omo teddinimi kadde teddugal. ko heddi ko noon Daka so yonti dañƴo fof tagore nde julɗo e kefere fof yo jah. so Daka yonti kanko o yo jeeya Daka. ko Allah tan addimo ɗon, waɗimo ɗon, yi julɓe ngari en dawa. ene wawno ittude ɗon nawa farno banggue goɗɗo, kono ko ɗon waɗi. ɗum noon mona wawi fof yo artan hayso ñalawma goto juula e Daka, windene a juule e Daka, ñalawma janggo yiye e karne ma a juule e Daka. ɓaari ko arata toon ko fof sa juuli waktu goto a juuli, wonɓe ɗon ɓe fof goto fof windanta baraji fof itte totte neɗɗo goto. ko noon waɗirte dental ngal ha dental ngal hawra. hol gandude baraji mum ko ɗum de woni ko wiyete. eyyi siraɗi din noon tinnoɗen almuɓe mon fof tan yo reno, mon fof tan yo andu ɗo haaɗi, anda ko haalata. ceerno fof mo jiiɗa teddin kormina ɗum a dañi.
ya ceerno fof mo teddinɗa korminɗa a dañi ceerno ko ɗum woyi o wi kanko o nana almodu makko maayi o duwono ɗum ɓuri o nana almodu makko waddama minen o haalni min ɗum wona goo wona ɗiɗi eyi kay hayɗi holnde ɓe potti toon ɓe fuutankoɓe fof ɓe potti toon woore fof ene yiɗa namdadema hunde kamɓe fof ɓe cali ko goɗɗo namdi o yala ɗum ko jiɗɗo wadde fof tan yo wat mo yiɗa wadde fof wata wat ko ɗum tan woni ñawaram tan waajo nangue jungo waajo en haalnami de o tan waajo nangue jungo ceerno o wi ceerno Ahmed Saydou oynam o wi ceerno Ahmed Saydou oynam o wi yalla juuɗo balɗe ma ko mbiɗa ko o wiya bawɗo en yiɗi yo wat mo wawa oto wat gasi eyyi ko ɗo haala ka gasi mi yetti Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah min noon hikka mi dañani yaade Daka kono mi weltima mi weltima e yaadu he no ko ceerno haalno he mbiɗa no ko ceerno haalno he mbiɗa mo yahani o ko wino hen ko ceerno wino ko yahani o eyyi ceerno so Daka joɗinoma premier somin joɗima o yetta Allah ina la ɗum ha timma laaɓe tati alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah o wi aha en gari on subaka ene weeli on subaka mo Abdoul Qadir li jangata Qur'an al Karim ceerno en heeɗi mbaɗani ma almudu ma wod almudu biiɗo ceerno meeɗani yaade toon taw goɗɗo imi anda o wi wonde mboɗa haala noon en gari ndewen Allah holɓe gandanɗa ene jiɗi arde nde wiya Daka ko nangam jogori yaheede dañani arde ɓen garani o wi ɓen kay ko sowanteɓe nde wonno ɗanotako ñamata lelta ko hakkillaji mumen fof goni ko Daka o hakkillaji mumen fof goni ko Daka o wi ɗum noon ɓen kay ko sowanteɓe aɓe duwane eyyi ɗum noon ko yettudal ɗum ceerno Yaya wino yomi siftor ɗum ɓe ɓeyda hen e haala ka ko ni o wi enen noon ndewen Allah enen ndewen Allah alhamdulillahi rabbil alamin yalla yurmo yaafo jaɓɓe yalla ɓeydan ɓe moƴƴere yalla ɓeydan ɓe moƴƴere kamɓe e sernaɓe mabɓe e ceerno keddiɗo on kanko ceerno Ahmad Tijane kanko e miñi ko en galleji ɗi fof galleji sernaɓe ɓe fof galleji sernaɓe ɓe fof kanko e miñi ko en yo Allah ɓeydan ɓe cellal ɓeydana ɓe kawral itta basal adda dañal adda udditare yalla ittu cheyɗani yalla addu beldal tagore nde fof yo Allah hokku ɗumen hawrude barke Allah ene ala ɗum e barke Cheikhna Ahmad Tidiane e barkeji sernaɓe men e barke Cheikh Oumar Foutiyou radiallahu taala anhu eyyi mi weltima no feewi mi weltima ko heddi ko ha gongol tan hakkadin so Allah jaaɓi saha fof mi mbaɗa wayro ɗo noon kono hakkadi mi wonta wayru ɗo eyyi mi wonta wayru ɗo mi wonta wayru ɗo kono ceerno Mouhamed Saydou kay haala makko ceerno haala makko ala haala makko ne weeli haalde haala makko ne weeli haalde ngel cewngel dande noppi mawɗe yelde laafa danewa dangel cewngel dowel Allah jangowel salatul fatiha inna la ilaha illa Allah muhammad rasulullah
kaalo rasulullah kaalo Cheikh Ahmad Tidiane o deni wel heɗade haal kanko siraddin kanko dow wel heɗade haal makko den wel neɗɗo kay yo duwa tan yalla hokku ɗum yidde mo yidde tagore nde fof ko ɗum tan duwete ɗum tan duwete kono kay jetten Allah no feewi jetten Allah no feewi ñande mbiyanmi nde ñande caangol ngol ɗo Daka ceerno Maysour ɗo ñande hen ba gadata o ceerno Mouhamadoul Maysour ene jogui forok tokose e tuuba muɗum omo jogui tengade makko omo dadi ha data ba ñande hen ko kalami ko wonɓe aduna ɓe fof ene hol tawaɓe caggal Daka men ɗo fof ko ndiyam wonno ko tayranoma ko fof ko ndiyam eyyi ha ɗo otoji mabɓe glace o ɗo garata ɗo ɗon fof ko ndiyam ko jowo waɗa pomuji eyyi pom o nde wattede ñande hen ko futuro taw ɓenni ceerno Maysour ene pom he amine pom he kaaƴe guittete to koto hayre to ene ndone en gadde en mbaɗe ceerno oɗo ceerno Mouhamadoul Maysour neɗɗo oto natta e domaine makko joni kay ko ɗacciren ni tan ha gongol komi weltima tan ko haala ko yo Allah barkin yo Allah waɗi hen barke ko haala ko almudo tan jiɗɗo Allah e nela ɗum jiɗɗo sernaɓe muɗum biyeteɗo Alhaji Ahmad Sam ɓurɗo yidde weede jiɗɗo wonde almudo Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala Alhaji Ahmad Sam to Kanel kono joni kam ko Kaolack gonni e jiɗɗo wiide ko almudo Cheikhna Ahmad Tidiane ko ɗum jinmi yallah waɗam almudo Cheikhna Ahmad Tidiane ɓesguji ɗi yo Allah waɗa maɓɓe barke ɓesguji tagore nde yo Allah fewnoɓe ɓesguji tagore nde saddu o wona ɓesgu ma tan ala sa wi ɓesgu ma tan wi ɓesguji tagore nde ɓesguji tagore ɗi sodi moƴƴi tan ma hawre ma meeɗani andude nafma ma hawre ma meeɗani yiide ɗaminade suurma ma hawre ma meeɗani ɗumnen danduma ɗum noon yo duwe tan ɓesguji ɗi fof yallah waɗa maɓɓe barke yallah waɗa maɓɓe barke yallah wattuɓe noon tijaniya neɗɗo yo haal ko yiɗi ko tagore nde fof yallah wattum tijaniya yallah wattum tijaniya barke Cheikh Oumar yallah wattum tijaniya jetten Allah jetten Allah no feewi jetten Allah heƴata ɗo joni ɗumini ɗanngal makko makka nde o yahata makka nde ko wadda ko nde o yahata makka nde ko wadda ko ene hawni haalaka tarik ene foti haalede nde o yehi makka nde o yahata makka nde nde mi yehi haw yetti nder AOC omo ɓenna ko walde o wadda nde haalaka ene foti haalede nden walde wuro ngo arno o jippi omo jogori ɓennude omo wonde ɓe wondunoɓe ɓe namdimo o namdi lawol ɓe mbi ceerno ngol ɗo lawol de wonɗo moƴƴani o wi ko woni ɗo ɓe mbi ɗo kay neɗɗo fof dewɗo ko ma Allah faabo ɗum tan kono mbarodi nan ɗo ñaman yimɓe tan sa ari ɗon ko ƴiye tan o yi jam ala tarolgol ala ɓe mbi ala tarolgol kay ala tawɗo tarte to kay ene woɗɗi targol ala ko ɗo tan kay rewete so mo Allah hoddiri ɓenna fof ɓenna o wi eywa tan o wi ɗum noon bisimilla mboɗo yinno hollede lawol ngol mi rewɗon jaatige makko ɓe mbi joni min badduma ɗo e bañowo nan ɗo ene andi lawol ngol nawma ha fandoyma bañowo yaade makko ɓe jeehi koɓe sete ngari haɓe paani nokku tan bañowo wi ceerno o wi nam o wi ay ɗe ƴiye o wi ɗum ɗo fof ko yimɓe mayɓe
min kam nde nanmi haala ka nden mi hulmi. Mboɗo andi kam mo ɗanninooma laawol ngol haw dañoye jaatigeeɓe Makka tan ɓen mbi wonde waaji o wiimo jooni ko ni mbatten woy min murtoɗo ay ɗo a rewat ɗo o yala njehen tan ha paanoɗa an duttuɗa bañowo yaade makko wakkili to Allah ɓe njehi haa ɓe paandi tan o wi ceerno o winama o wi en natti woɗɗude nde so ɗo ndi woni ndi arat jooni de o wi ha o wi so taw tan ɗo ndi woni jooni nde ara ceerno wi eyo ceerno wi'ay ɗum noon ɓennan ha yeeso ɓe ɓenni sen o wi ceerno o wi noon o wi en dina ara o wi ayi en dina darde dar ayi ceerno wi kayri arata o wi o wi jooɗo ɗe ɓe jooɗi o wi andi diira o wi aɓe darandi handi faandi tan ndi lappi dande lappi o wi ceerno ne jogii kurus muɗum ne hucciti funnange e kaalowo o wi mbar tan ndi lappi o wi nden ndi lappima tan ceerno wi umme o wi maayi ndi maayi maayi ɓe ummi ɓe taari andi lappi waaji o wonɗo so ndi lelima o wi ɗo ɓe taari to ene woɗɗini to ene wonno ko ndi mawdi o wi ceerno ɓenni wondunoɓe ceerno ɓe wuro ngo woodi hen duttiɗo wi ruttoto habroya wuro ngo o wi on ruttude e bañowo arti ɓe mbimo on garti yon o wi ceerno mbarondi yane makko o wi ala o wi mbarodi maayi ɓe mbi ha o wi ɗo min jooɗino andi ara o wi min jooɗo min jooɗi handi faandi omo jooɗi muccude funnange mbarondi en tiinde amen handi faandi tan ndi lappidande tamo wi umme ndi maayi o wi ɓe ummi o wi ɓe taari ɓe ɓenni fay Makka wonnoɓe to jippino wuro ngo ɓen mbi ɗaccirtamo ni taw jahat ha mbawa yiide mo ɗo woni e Makka hawre o dañi jaatigi o jippima ɓen nene ngara ene jogii adresse makko ha jetti ha jiima ɗum woni jippude ceerno waaji o e ko haalta e tarik o wi ko ɗum woni jippude ceerno ara ummotoɓe Makkatul Mukarram ɓe o wi ko mbarodi ndi alhamdulillah on wi ɗum ɗo kay andi kay oɗo tarik ene foti haalede o wi kono noon ken ɓaleɓe en kalan o wi ceerno ko ni wadda e mbarodi machallah o wi mbarodi ndi o wi so ari ɗo honko ko ɓiye yimɓe o wi ni o wi ceerno Mouhamed Chérif o wi ko ni wadda e mbarodi ndi o wi ɓen ngon wuro waɗi ko délégation jehi fay Makka ha tawimo toon eyi andi jaatigi makko wonɓe Makka ɓe hitade fof ne ngara eyi koni andi kay ɗum fof ko hani ko wittede winde e haale kono en kalata assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh joni jokken haala ma mi weltima aha kono wawi fodde fof alhamdulillah rabbil alamin Yasir Mouhamadoul Moutalha Alhaji Ahmad Sam haala ka moƴƴi amin amin ka yooɗi amin haala ka feewi ni amin kadi mawɗo so haali haal tan amin hay ko andi oyo kala nde haali haala haali ko andi min sabu mawɗo andi wawi haalde ɗum saabi mi cuɓima mi tottuma konngol kalda e rendo ngo mo heɗama nana ko kalɗa sabu on ɓoyde ceerno on gurdema ko gurdam juɗɗam belɗam gila ɗo fuɗɗode fuɗɗi ha yettiɗo yarata ɗo on baylaki on baylani kala pinɗo oɗon ɓeydo yidde ceerno komin jii amin jii ɗum e moɗon
kala jiɗɗo kala jiɗɗo tan yidde ceerno ɗo woni ɗo waali ɗomon ɗo arata seeɗa mon ɗo fof ko ceerno tan woni e majje ɗon kalta ko wona ceerno wonno ceerno woni fof diine o fof koye ɗo ɗum moftito no ɗo min jettoto Allah min ñagono kadi juude balɗe nde juuti ko nde ɓeydo min kaɓani on taw so Allah jaggani koko guuranɗum ɗoɗam ha yeeso so guuram ko nafoore amin jetta Allah no fewi amin jetta Allah kadi ka tedduɗo kala nde waktuji mbaɗi ni yonti a taɓata galle ngara ha ɗo addani ɗo non goɗɗum adduma ko addana min adduma ko addana min wonno mawɗo so kala nde arema addani aɗa addante ƴiwonde so ƴiiwi alaada fayi so ha jippoyde ƴiwonde kala nde ƴiiwi alaada fayi so ha jippoyde da min jaɓɓima no leydi jaɓɓorto toɓo ni no toɓo suɓi tan ni tan leydi fuɗat ɗo min kadi min jaɓɓi min gonti leydi dendagal ko kalɗa ko sawima nder maɓɓe yo Allah hokku en wattu kadi sahaji kewɗi en ɓeydi e diine meɗen ɓe kadi yidde kadi moƴƴere mbiɗade yo Allah juni balɗe seydi Sam jarama alhamdulillah alamin sakit fatiha salatul fatiha laabtati yalla ɗum laaɓi jeeɗo ko haala ko yalla jaɓanen en ndewne juuɗe ceernaɓe ɓe tata cheikhna ahmadou tidiane cheikh umar foutiyu rasulullahi tata Allah tabaraka wa taala o mofta feeɗo astagfirullah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله قدره اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره يا لطيف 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 الله لطيف ما يصل سبحان ربك رب العزة هدى رسول الله اسكي Thank you.